عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي سهلابي on calminama kadi on juurama en garti kadi jubbande men hande noon ko ɗum ɗo mbatten hande ay alif lam mim alif taj ay lamara nani alif lam fa tubbuɗo ay daridu ay fa tubbuɗo daridu ay tasaqiru nani ay ɗum fof jangi ɗum ay ɗum de jangi ɗum wona a jangi alif a jangi lam a jangi mim nani alif tajju lamar alif lam fa tobɓuɗo daridu tasaqiru joni ɗum ɗo sa masi ɗum e ndiɗo mbaadi a waɗi ni a wi a al ma oɗo fuuɗimo ay lu wona almalu ɗone mbiya al ay fid ay siddo fid da tu alfiddatu ay kaɗo haala sa rendinika kaɗo haala sa rendinika ka rokkatma ko ɗum ɗo nde foti 308 ay de sa windi nde ɗo inde ara zayyin alif gafara ay nani no mbiyetade mbiya ni ay raz a siddi za oɗo foɗimo o ay razza ko inde Allah tongata no foti tongata ko 308 ayde razzagu nani ay razzaqu nani ay razzaqu nani no foti mbiya 308 ayde ɗo noon gustata nayi ma ɗo gussa ɗo nayi keddoreɗa ay no foti 308 ay e nayi wona yide on saha noon ngara ndiida hatimere ma nde mbaɗane ni mbaɗani ay ceerndaɗo ngara peccaɗo ay peccaɗo ay joni a dañi cuuɗi 9 joni noon ɗum ɗo gaddata natiraɗo mbiya 308 ay nani e nayi ngara ɗo 308 mbiya 5 ayde ngara ɗo mbiya 308 ay e 6 keɓa inde qahharu ari a qahharu ma de
ay qahharu yaltiɗo ay qahharu nani mbiya temettati e jeeɗiɗi heɓi risqu ngara ɗo noon mbiya temettati ay e jeetati ay razzagu naati wadde a faami almaalu alfiddatu lummimo ɗo jokka mbiya temettati ay holɗum e jeenayi ay ɗo ko temettati ay e sappo onayide ay ɗo wa temettati e sappo ay e goo ay ɗo keɓɗa nasiru ay nasiru ay nani nasiru inde Allah ay andini ɗo garɗa keɓɗa temettati e sappo e ɗiɗi keɓɗa inde Allah ay basiɗu ay ba o nani ay basiɗu ay a famide ko ni joni ne gasi ay oɗo razzagu o moni kanko ƴettata piyamo laabi jeenayi mbiya temettati e jeegom cowaɗo laabi jeenayi ay nani temettati nani e jeetati nani cowaɗo laabi ay jeenayi ko rokkatma nde ɗo limore ay ne foti mbiya temettati e jeetati sowe laabi jeenayi rokka en ujunnaji ɗiɗi nani e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi ay e ɗiɗi wonayde sa ƴettiɗo a wahliti ko gotum ga a wahliti ko gotum ɓawa sertude ɗo e ga e moɗɗa fo yahat sa ƴetti oɗo o wonti ga wonti ko wonno ko a faami ɗon de nden noon paama ndeɗo inde wotere kaari woni ɗo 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 woni jeenayi oɗo ƴettata cowaɗum laabi jeenayi ɗum ɗo hawata wadde haatimen fof so rendi kaari fof so rendi ɗo hawri ɗum ɗo sa fecci ɗum laabi jeenayi nani ay ɗum ɗo woni ɗo goho ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗi jeetati jeenayi pecca ɗum laabi jeenayi jiya inde Allah razzago nde arta wadde o hollima ko nde ɗo inde Allah woni ɗo kayete razzagu nani ay ay kayre woni razzagu nde andini kayre woni almal el fiddatu lommima ɗo on paamide joni noon ngaraɗo mbaɗani tawda faami ko almaalu oɗo a faami ko oɗo almaalu e alfiddatu gonɗa e gollodirde alfiddatu nani alfiddatu
nani kañum woni temettati ɗe e jeetati ɗe gonɗo ɗe a yeɗini inde Allah nde rewirte Allah ƴetta razzagu gaddoya razzagu ay tollodira hen net ay razzaku nani temettati e jeetati ɓe pottidiri joni noon nde mbaɗɗani haatimere nde ni mbaɗɗane ni feccuɗa ɗo mbaɗɗani ko ɗo wiya saɗa ƴeewa haatimere nde tawi kono helde walde le helani nde mbaɗɗa ɗo temettati e nayi nde ɗo mbaɗɗa temettati nayi ɗo mbaɗɗa ɗum ɗo woni temettati ayi e joyi ɗo woni temettati ɗe ayi e jeegom ɗe inde aldari ɗon ay temettati e jeeɗiɗi on saha zago ay ari ɗo henne ay zago naati addanima almalu o alfiddatu o naati ɗo joni noon ɗonnuɗa temettati e jeenayi ay nani temettati e sappo nani ay nayde inde Allah ari ɗo temettati e sappo e goo ay nani wonde ari ɗo temettati e sappo ɗiɗi gasi joni noon ɗo feccirte ndun suudu e ndun suudu jaadata nduɗo suudu ay e ndun suudu jaadata ay joni noon mbiya temettati ay e jeeɗiɗi mi ɓeyde hen ndu suudu temettati e jeegom ay e jeegom nani hawrno foti mbaɗani mbiyat temettati e jeeɗiɗi e temettati e jeegom so rindi rokkatami ko temettati e sappo ay temet jeegom hokkatami ko temedde jeegom e sappo e tati ayde mi ƴetta ndu suudu ndu suudu rendina mi wiya oɗo temettati e nayi ndu suudu wona e nduɗo ndu temettati e nayi mi ɓeyda hen nduɗo mi ɓeyda hen temettati e jeenayi nani woni ndu suudu mi ɓeyda hen temettati e jeenayi ko keɓanmi mbarɗo ay mi heeɓi temedde jeegom ay e sappo e tati
ay nandiroɗo. Joni noon mi ƴetta 300 a faami. Tati ƴettanmi ay ɗo ndu suudu e ndu suudu e ndu suudu nammi no mbaɗanmi waɗa ni 300 ndu suudu ko ɓuri hewde hen ɗum ɗo ɓuri hewde ɗum ɗo acce wadde nani mi ɓeyda hen ɗum ɗo fof so rendi ɗum cohlumi hen ɗum joyiɗi tan cohlumi hen waɗe ɗo ayde kadi mi ɓeyda hen ɗum ɗo fof so rendi ko 300 ay e 8 ɗum ɗo lelnanmi ay ɗum ɗo ko heewi ko ɗum ɗo ko famɗi ko fofof arta mbiya 300 so mi ɓeydi hen 5 mi ɓeyda hen 300 e 8 ko keɓanmi 600 e 13 ay ɗum hollatami haatimere nde helani mi teskima ɗo e ɗo ndendinmi kemmi ɗum ɗo e ɗo ndendinmi kemmi ɗo ƴettumi ko heewi ko e ɗum ɗo rendi arti ɗo ayde wadde mi tinti haatimere nde ala ko suuɗi hen hay hunde kono lamde cer hanka so winde ɗon mi wasa hulde teskade ko mammin ko ene laaɓi on saha inde Allah ndeni kare wotere nde ɗo feeñi ɗe ga ko cuuɗi ay ɗe ko cuuɗi kono kadi ko ni mbiyete joni en noon ƴettude ɗo cowande laabi 9 mayi ɗin fof so rendi ɗum hawrata mbamɗon joni noon garen ƴetten wirdu ndu ko ni mbatten mbaɗa fatiha ma ay nani mbaɗa fatiha ma nani laabi ma nani mbiyanama miñen fof ni nani nayi nani suratul fatihi ay suratul fatihi nani ay nani on ayde nani tawade ma jeeɗiɗi nani ƴetta noon yara zago omoni kanko tongannama almalu alfijjato omoni o hawruno ko 300 omoni e holɗum e 8 cowɗamo laabi 9 rokkuma ujunnaje ma 2 e temedde ma 7 e capanɗe ma 7 e 2 wona yide on saha noon ƴettoya inde wonde duusore nde gaddawa ya allahu fattahu mbaɗa ya allahu ɗo a ya allahu nani
fattahu andeni mbasa taskade limore makko gaddamo tongamo e nde limore ay tongamo e nde limore kanko ay ko dusde wadde o abbo mo dusato ay gudden salatul fati nen ay nani ay no foti laabi nogas ɗiɗi timmi ko ni woni yetu ndu gona hen aɗa gollo ɗum mbasa amduna amni ha wona balɗe ɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi 14 15 16 17 18 walde balɗe ɗe aɗeni balɗe ay balɗe nani 16 balɗe gollodirte wona inde hayyu nde ay hayyu nani ha o nani ya o nani ha o moni ya o nani won sa keɓa hen gurdam belɗam a faami non de aɗa gurdere nde subaka hiɗe mbasa amde kañere ma won noon mbasa ɗum limde sa waɗ noon wasana mbiyanmam ni mbaɗatan booma ndiyam ma kala haaju ma tutta e nder bool ndiyam he gummaɗa naafila o an ndimo hankkadi ko darɗiɗi mbatta wotere nde faati e lawol gotol mbaɗa falaqi 23 ɗimmere nde faati e gotol naasi 23 gasi salmina kala haaju tutta e nder ndiyam he garna wirdu ma mbaɗa no mbiyeɗani fatiha laabi 4 hay fatiha laabi capanɗe jeeɗiɗi ya razzagu ujunnaje 2 e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi adoro 2 capanɗe jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi ujunnaje 2 ya allah fattahune mbaɗa 2 capanɗe jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi ujunnaje 2 guddatal fatiha 2 nogas gasi kadi kala hay tutta e nder ndiyam he ƴetta ndiyam ma pecce 2 feccere ndeya jara ndeya lamɗam sukara ɓandu moome ha hawra kala mbaɗɗa mbaɗira noon aɗa yahara noon ñande kala ha wona balɗe 18 jiiya golle Allah ɗo wano ni wayi ha joni waylaki yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina so yino ko sagguma hen gonga ma gara taggiroɗa to ko ɗon ko gonga mima de wotan 00221 117 906 481 mbaɗa yaya mbaɗa ali jiiya WhatsApp o taggire ma ko gandumi hen ko mi haalan ma komi anda hen ko yiyami andaɓe ko hajam yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo wassalam